assalamu alaikum bandiraɓe no mbaɗon waɗawde celli mbaɗon tambe machallah. Donc hande nder oɗo vidéo eɗen jiiya holno mbatta feere ha change icône application ngaji ma, comme no par exemple comme application WhatsApp o a rendi sa luɓi neɗɗo téléphone ma malla ni so neɗɗo ƴefti téléphone ma so yiiɗi yaade WhatsApp ma il faut yiiya application WhatsApp o en waɗi logo WhatsApp o kadi lesɗon e winda WhatsApp beele o anda ko application WhatsApp o wonɗo, so wona ɗum o andata ɗum saaha o wawa nadde hen, so tawi ko galerie kadi kazalika ko noon rek way. Donc hande nder oɗo vidéo eɗen jiiya holno mbatta feere ha change guel ɗon photo woni ko wiyete logo ko kadi inde nde kadi ha mbawa change ɗum. Donc ko adi foof so tawi ka koɗo ɗo waɗi jiɗi wadde abonné compte o mbaɗa partagé vidéo so tawi vidéo wallu yimɓe, sa waɗi ɗum ha paari eɗen mbawi fuɗɗade affaire o. Ko adi foof holno mbatten a ƴeftat téléphone ma hubba connexion ma, so paari jiihen Play Store, so jii Play Store mbaɗen téléchargé oɗo application jaato watte recherche to binda ɗum par exemple x mbaɗa espace mbaɗa icône, donc x oɗo espace icône ICON, so paari mbaɗa recherche. Donc sa waɗi recherche mo addane ɗiɗo mo addane sa waɗi recherche mo addane ɗiɗo application ngaji. Donc so ari ñoƴƴa application gonɗo dow dow o sa yini mataw ko x e dessina hen x en bulɗi seeɗa won oɗo application. Donc so ari mbaɗamo téléchargé haw yetto, donc sa waɗimo téléchargé haw yettima so paari guddi tan application ñoƴƴan to winda ouvrir, donc paɗa seeɗa donc ayi application so ari ko ni o wayata. Donc so ari ni aɗa ñoƴƴude oɗo flèche ɗum ɗo ko publicité rek, so paari ma yi o addama application ngaji gonɗi téléphone maɗi foof. Donc enen par exemple so tawi jiɗɗen suuɗde ko WhatsApp o en ƴeftat WhatsApp o, sen ƴefti WhatsApp o paren seeɗa sen ñoƴƴi application WhatsApp o